nyande go malaikaat be dido tawno ciangel Allah no yetta Allah subhanahu wa ta'ala mantam malaikaat be si tawima e jantagol inde Allah ko kongol kalangol wuluda no wodi baraji maggol ko dum malaikaat ben kalkilta be winda be taymo wola goddum be fuddi windude baraji kongol gotol be windi ha be ronki oya non ala fankute be jokkitum be ronko hubindade kongol makko gotol e din baraji dum be windi ha be darindiri enne nebi windude baraji kono dum do kadi ko goddum goni hande fuddi de yida kongol yaltinowol baraji sifa dum do wonde wotere on woni windude baraji mu be ronku andude no foti oyano jukki fanka be ndarindi be inni ko honno gerden e wata windude dum do be inni windem be haka wawden be windi bir haka be wayi don haka be wayi don ta oya fuddaki ton be inni kambe malaika be ndilo be tawi Allah be inni Allah hande men tawi jiyaado maado ino manti me windi baraji me windi ha me ronki de wotere kongol gol o woni gol men andaani no koti Allah me ngaccu non mo jokki Allah dali ko hundun nan don himo wi'a malaika be wodi Allah wi dum ko nan don himo wi'a don mo wata windude baraji dum winde inde makko ne windon ko tawdon himo wi'a kon accon do yam onon do mo wata hande dum no futi dai e taw mo manta Allah himo wi'a ya rab lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik onno be tay mo wi'a ya rab lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik mun be tay mo wi'a ya rab ko ayyo joma lakal hamdu yattore de wonanima kama yanbaghi wanadum seppondiriri non wana dum haaniri non li jalali maunugol wajhika yeso madan wa azimi e maunugol sultanika dole maada e laamu ma eno ko wiko joma yettore wonanima yettore feppondirnde e mawnugol yeso maɗa ko kanko andi yeso makko mum ko ha hontongo mawni kanko Allah andi ɗum ɓe wi kam wiwuɗo on o wi kanko anda ɗum kono hara koko yettore anden hara nde feppondira e mawnugol yeso maɗa yettore nde mi wonma yettude nde yiye jooma hara nde ɗo kadi feppondiray e mawnugol laamu maɗa doole sifano sendin non e hadisul qudusi kanela astata maki Allahu lan do wi ko ayyo biddo adama ko ayyo biddo wata amapo wata anu fi arsike pannin tama ngaluji arsike ji andin hino lutti wata anu fi arsike jereji makko din nemaji ende e jawle makko den si tawi dendanangal bibbe adama ben fu jinna mabbe e yimbe mabbe julbe mabbe e beraabe mabbe fo mudum mo bondiri ka tagudon mo kala landi ke tagudon ko faala ko tagudon jonni dum haawi yoni dun non wawata duytude e ko jogi kon o mari ko okkete kon si wana si goddo ari e baharu ocean atlantique kon e misal o adora meselal o cukka ocean atlantique on baharo o banta beru
ko meselal ngal ƴetti e baharu on kon haray ko berudum duwiti e ko jogi ko ko olo wi'ete Allah nadali ma indakum yanfat wa ma indallahi baq ko jogi don kon lannay kono kanko bajjo sinido o ko o jogi kon lannata kanko ko o jogi kon lannata ko o do dadirte annabi shuaib spontala on dari ko Allah spontala moddi e makko ko ko Allah moddi e makko ko kanko shuaib fesi o fesi o fesi o fesi dubi dubi annabajo Allah on ngo yora di gondi fesugol yuru la moddi e makko ko Allah wi o mo shuaib ayo shuaib ko hundu kullata Shu'aib Shu'aib fanku Shu'aib accu wullugon awulli dubi kondu wullata wulli wulli Allah wi ko ayu Shu'aib sitay ko wonda wullirde ko kulol lette anden ko hulugol lette anden yite an jahannama ngen ko dum huluda ko min jey yite ngen mi harmini ngen yite lette an ngen bandu man Shu'aib fanku wulli wulli non ha jutoy Allah wi mo Shu'aib ko hundu wullata Shu'aib ko di fanku se tawi ko wonda wullirde ko faale aljanna ji andi ko dum wonda wullirde ko min jey aljanna ji di mi fodima ana to ye aljanna fanko Shu'aib wulli non wulli on say Allah wi mo Shu'aib kon dum wulla o wi Allah ko mi woni wullude ko dem moddere ma dem moddere ma de ala ha de ala jemma de ala nyalor ma de ala lungu de ala kedu hida adda dum tum Allah ko dum woni wullude yo Allah odo wi'ete Allah him modabiri e yettugol mo dum modabiri fijiridi o holli en sidi woni gonga ka wonki men ka perte men sengo makko o jonni en garanti o lettata en ndal famada yaqalu Allah bi adabikum in shakartum wa amantum nane Qur'an nane ku tagudo wi ko famada yaf'alu Allah bi'adabikum in shakartum wa amantum Allah dali ko hundum o dani haaju ko hundum o dani haaju en ko ko hundum o dani haaju kanko Allah e lettugo de onum o dani haaju e lettu golde si tawi e yettimo en gondini no lettirte on ko kontoron du woni hakkune men Allah ha o lettay en kafu mananku en jami duno kungotu en kafu tereng kundu kanko bappa goddo men o hatun jinna e me o hatun jinna e haymunde jente Qur'an subhanahu huwal ghani subhanahu tenade wodani mo o yawti ko ko wonki faalete o yawti fijindaru Qur'an wi wama khalaqna as-samaa'a wal arda wama bainahuma la'ibin
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. Tagirali kamung leidni woni hakune mungkum ka ufija o wisi mo fala no ka ufija o mo ina ino dung hara o wada ino dung ono o si forali kung si forali fijida dung ko hal kindir teng kung fo gerin dire o fale piji aduna ko fale piji aduna o yawti un o hajake e hay hunde o hatun jinna e hay hunde wodugol makko gol jogondira e goddum ko wadi no mo woni no ado goddum hari modon ado goddum ko kanko fuddi goddum kanko fuddi goddum hari goddum alata e ko kanko tu wodi hari kamuli ala leedele ala malaika ala ndiyang ala hay pus ala hay e hunde ala siwana kanko hari hay pus ala siwana kanko embere miliar gi tuubi gelu tay ko no woniri onde do hitande timmunde tis ara ala leydi ka tippa ara ala ndiyan ko yara ara ala hindu ko fofa ara ala nyiri ko nyama wona hitande andawai dum anko a dependant existence ma on wode demanding no jogondiri e goddum si dum yahi ayahi ko wete oxygen kon si yahi ara yahi ko dum wadina a hay hunde a pesa hay hunde hay no pay kat a woni goddu o sa famo ndiri o mo won tan yewde fi mun do ange o son famo ndiri wonay goddum son famo ndirali na a hay fus an sindiyan yahi ayahi si hendu ko fofa yahi ayahi si ala katipa ayahi an si i jalan niema ayahi sindiyan lan niema ayahi si gite den hauri e kaaji ayahi si kamio wal hauri e ma ayahi si hekeni ari mo ya ayahi ba honnu ko dum wadi kanko baccu sinido ko kanko woni galon ko kanko woni gaindo goddum ko firi ka suratul hadid huwal awwal ko kanko woni adido o tawali hay pus o wonu ha ka fana wonde don tay hay pus ala on say o fuddi kamuli din jeede leede din jeede o du wete badi'u samawati wal ard badi'u ko min al bid'a ibtada qul ma kuntu bid'an min ar rusul wala adri ma yuf'alu bi wala bikum yeto be wana min fuddi wonde nelado nelado dum hadi feddino o du wadi badi'u fuddudo hari Allah kambul jeede leede jeedi Allah kadi nyande go kanyum kadi nyande go kanyum kadi kala ko fuddono ko pop kanyum kadi lannay kadi o lannay dum pop o wonta kadi ka wonno don ta fus ala sona kanko dum kadi firi wa huwal aakh kanko sakkitoto wonta ka wonno don kay fusu ala si wana kanko alino esai ala ko wi anamo subhanallah ala ko wi anamo alhamdulillah ala ko wi anamo allahu akbar sabhai hunde ala si wana kanko
odo wiyete Allah o alande o fuddi wiyete do Allah on o alande o fuddi walande walande ko kanko fuddi ko fuddi ko kanko fuddi ko fuddi ko walande paske kala ko mari fuddode ko mari lannode kala ko mari fuddode no mari lannode o ala fuddode sakko heba lannode biatake ko an setan karande Allah fuddi c'est-à-dire l'existence divine n'est pas liée à une datation il a existé avant la date ko paske ko bay kamule leede tagama nange tagama nge fuddi nge muti woni nyalla na don konti fuddi tanko woda no ma do kun konti ko dawaye mo kontande kawata mo kontande e yettimo o bajjo seni do o ko wadi ko woni konti kanko bajjo seni do andu be mo ben no andi pi makko no hauni nyandego a doktor Ali ibn Abdurrahman al-Huzaifi al-Imam bin Masjid an-Nabawi asy-Syarif o julni salatu tarawih ka julde nala sallam o julni salatu tahajjud o wete kon qiyamul layl halan mo wadde non du'a sakkitido du'a sakkitido o fuddo rewi Allahumma ma abadnaka haqqa ibadatika ya Allah Allahumma ma shakarnaka haqqa shukrika ya Allah Kulum fuddu li du'a Owi Allah yo merewi ralima no hani rada rewi rede non tigi tawa no feppondire e mangu maada ngum e mawnugol yes waagumu e ko wonda kon tigi ngal dewal don men hebanali ma ngalal men debrike tu ko wadanda men ko ngemo jere e mojjere jidi wonda wadde din haka hana da yettede berudum don Allah men hewtal don Allahumma ma shakarnaka haqqa shukrika ya dañande on dua Cheikh Huzaifi on nangang o markang iya den dua on nang iya den o wi Allah yo e hino men do hino men yeso ma mi dari ke yeso ma do o jama bawo an do men fo amin men dari ke yeso ma do yo Allah mengardi e bato jamen bakka kuji mengardi e bato ji amen laade amen bakka tuji kadam gugal maada yo joma o wi noy amen jarri boraabe jeen noy amen jarri boraabe dun do o noddi don none bakka tuji o wi Allah hino men do men kadam gugal ma si aradi ke men ngala ka men yaha si asali ke men men alaka men fatto yo hino men do yo Allah hino men men ari o wi Allah si menen do fop men hautiti men rewirima no yidir danon no falira danon men timmini men duitali o wi Allah dun nafata ma haymunde o wi si menen do fop me yeddi ma noone burdo ma mettude yeddede Allah du lorrata ma hay munde o wi Allah mi torike ma yo Allah wata dalil men di aljanna ji mada di mede ronki wadde hunde nde tawata si me wannonde nafata am wata lettir men de lette mada di mede wadi hunde ne tata si me wadi nde tampinta Allah mi torike ma o wi Allah akjamme wondo wolde do on non ko bi otaga
o wola ali ko harmi o janta haki ko harmi wi ali ko harmi ko yaata duubi chapantati ka suudu Allah hormantenu makka mo wiite yimbe ben safa julnabe ko woni wullude ko woni wolde hunji qur'an hunjini ne windi defte jangateede den ka kulliyatul qur'an bi jami'atul islamiyya janni ton kadi tafsir jang qira'at yilti julni makka hagasi julno kadi madina ton do ko madinatul munawwara imam huzaifi woni julnude ko do cer de pipay ko yaagalan ko kanko mi jemmin tano jangir tano hanyande go tay rebo am mum fop ko mi salmondir e huzaifi men salmondir sheikh premier wa yow golto mi eppani mi salmin gol cerno jolirde madina ko julnata don tay batta gol tawa tawa ko safa goto woni hakkunde ma makko dum tun ko haaji hala gol on tun si goddo do fala goddum o wakkiloto no gasa ka so wakkili kala kadde Allah ne wina men wakkilare piji go no yahata e suka yagal e pay ko yagal ko do suka be yotino ta be tawa be nawya nyalande aranene nem mi dari mi tay mawdo on ka wondo wela hewtude mi ponsi ha mi ari ka kasafat net tay joni no modo ren mo direct o salmini tum tay gat kolbe ben duudi o rewi dom me bal tam fon dugol dungu fanki bude tay ko geje mi jokkuti dom dom ha ka suba sitay na su ha ka suba a ka sandi gije guru guru re re dwe duma fisho aro ka suba joni do yo wi safa mi profitay mi salminan mo o artum i safa o junno gaytu mo re don kat yaltuy mi andi ko honto nata so yalti be ayni muhammi kaw nata do min joni ko don sel dajet aroy me salmin tum fana mi yami daroy do me ayni muhaw nata me ari mi dari ka dambugal don gardi be ngino der to mi dari ha be ni kondu watta do min ni mi fala salmon jotte cheikh muzay be ki fiun awa kana tega salminam dum ne bota ko anda ko kanko ni dum do dum do no mi la ngandi pop be ni ko fiol mo wala na mo sal mi ner min ni la yidiri mo sabi Allah mi do jembina ko jangata ko tumbe jali be ni hondu to jembinde mo min ni be ni arga mi ari na wa jemmi de husay bi tigi tigi min ni tay ko fala wo ko be ni mi jang be na jangi men nan mi dari do ngendel qur'an ka tawata si a hunja ka wata jangu de tong talen tong susta ham bi de tong es bon hun de nan da biti tong tay ko holli tagol bi ko fala ko yo lato uzun ni mi jangi bay mi gayni be inni sikkay kanko tigi onno besplit be ni gasi joni hari anni e ma daw ko yon salmondir joni men jettante audience ara anata joddo yewto be wi dum joni ko audience men jettanay ara anata jotta yoto ben jotta jodi berdi tamaro berdi bira berdi ndiyan jodi
kontaynde nyande etudiyambe wadobe doktoraji e masterji dumaji no duudi wonbe arte be woni satande landotobe mo kesunji fi yo wawindu de doktora mum o marsa mawdo mo mujji no labiredu no adenni etudiyan kala ma pido aray o holla mo kon no gerrata on tigi pass ben ari be ari be ari be ari ha man tani bi on say gardi pe noddimi be ni Cheikhon go nawi o ronki hande o hebi audience ruben sikano hebay dido fo jono ronki lere mak on kany kadi ka wuy hotude don yoni don men fala yoni ya ar jango law men wadane audience bi mana yiam yewto dum min min tikiti gon wana jodo dagol e makko men yewta mi fala ko men salmoni biti ko to kasi tabbo dum don ko joni oyilan ka salon mum makko tay ka salon gadi pip moko ba ben tolne tay don ko dum mi jodi saw yal to dum oyila say ko be gardi be ngini o do no wi Muhammad Tayyiba Afrik ko leedi wi'eteni lagine West Africa o iwri mo yidir ma sabi Allah ko ndembinay kadi no jangirta non tigi dum on daari do jadi o tawahla jembinde min ni on sai o sat min mi moja mo woni mi hore mi on sai me yewti do yewtere di babat wallin di lan perde on sai min ya sheikh uduli on da ibi kadi o jali on sai in wafaqaka allah ni o woni takat no jangir tan on ko ngi to mo kadi way dua o fopo wi yo allah hawrin dinne wafaqaka allah on sai mi yalti be yalti dun ga yasi dum mi profiti la jogi appare mi fukki tirgol mo la tu sawirni ya walad ma di chap mi tirimo ento on sai ko walad hadi ko din du mi jogi jonnon cierno jowa o karam koy ko yata duubi cappantati annabi ibrahim darino julni don annabi ibrahim makka mo dari don mo wiide safa kanela sallama darino julni don mo dari don mo wiide safa ha joni o do si dari ke yeso allah wullirini haraydun no ani nika ko du wadi on du'a makko don mo marka afikiti kero ko do wiyete allah yettimo e yettimo himo mojji mo yurme kanko bajjo seni do en joodi rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbi wa sallam o mo jam e kisi woni mudun ni reedo sabu yurme de wonan de do mopte musibe julbe teddube ne baali fota ko watten do bayana fi dargal be do sukabe kambe kadi association mabbe on be inni kambe kadi ko yewtu fi dargal ida yewtu te fi dargal ko wadi simo do introduction do ko hebu kesum seeda bay ko mi yewti do ko mi yewtano e ngala dargal ko hebu kesum seeda e yewtere nga al dargal fi nga al no hauni fi ngal no hurbini fi ngal hino mauni ka Allah subhanahu wa ta'ala ko wadi non koko o yewti dennanangal mofte fejjude den de fop maj mofte fejjude den fop ka Allah subhanahu wa ta'ala e mo yewti be bi mana fi ngal do dan dennangal mofte fejjude den fop kanko bajjo seni do o yewti fi dal o do wadi hay annabi Musa alayhi salam o yewti mo fi dal ngal bayna sa'ata atiyatum kadu ufiha litujza kullu nafsin bima tasa wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda la dal garngal ngal dey Musa ko arowal dey
mi suudi ngal non moƴƴa non fiwata ando ko hunde tuma ngal daroto non ko daroto ngal ngal aray nadali wata sakko maga e maggal ommo gondinangal wodi be gondinangal sa kompidi e ben fi darngal arataka illema no wodi be honaki darngal daroto pes no wodi be honaki darngal daroto wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha ommo gondinangal mo honaki wattaba hawa o jokki belede makko den fatarta perdi ay programme makko fu buni yoni en ko fi maggal hawni mawni watay kon kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i dey ko nyallal hawni ngal dali Allah yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azimin yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin Allah dali ben wujja jamfo jatta waylul lil mutaffifin ben Allah dali e harapen anda wonde makko be immintintebe e nyallal maunungal fauningal nyande yimbe ben fop immoto daro yeso o tagulo yeso Allah subhanahu wa ta'ala den nyande katawata yimbe ben daroto yeso Allah subhanahu wa ta'ala tawa hibe maapi tawa dennangal hitoji mabbe din fop no jeppilani no yankinani Allah subhanahu wa ta'ala badali wa khashati al-aswat lirrahman dali fala tasma'u illa hamsa tawa geke bi ma'na hitoji din fop no jeppilani Allah subhanahu wa ta'ala Allah dali anana ta ay hunde si wana ko dibbata ma dum ko aybete kanko bajju seni do maunugal ngal dangal o addani ngal bi maana imbe be yetama be and ko dum wete mode avion sa wadi dum boat tu say telephone mo sonata ana was ka sudu accuda sana dum interference jidi wadai hatun di machine jido e telephone no kanko bajjo seni do banginani en fi maunugol maggal in dengal danga demoy nangal asaa lere den ngal happana lere sindel lere hewti arengal darike automatiquement koko lima koko ebba koko wakin tinnana Allah dali inna yawmal fasli kana miqata inna yawmal fasli kana miqata Allah dali nyalande darngangal dum ko wakin tinnana dum watana dum lere si dedo hitande hewti feppodiri e ndu lewru do e nden nde yontere do e nden ngal nyallal do e nde lere do e o minute do o seconde do si dum hewti yo darngal ngal daro o dum wete inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaqu fi suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaaba وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا لطاغين لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا كون سكان زون إنهم كانوا لا يرجون حسابا وفي انقعد مدان fiingal jangal ngal be woni landondirde fi mum ko be woni landondirde fi mum kom onno fi dangal on kanjitu ku
pour la fin du monde. Que ce monde a une fin. Qu'est-ce que disent les scientifiques? Qu'en pensez-vous de la résurrection? Quel est le point de vue des philosophes, des scientifiques? Il y a eu énormément de questions relatives sur la résurrection, sur la fin du monde. C'est ce qui fait que Dieu est intervenu à travers cette sourate. Il s'est intéressé à cette multiplicité de questions au sujet de la résurrection. Il dit Amma yatasaalun. Nani Quran. Jomira be gande scientifique be gande haka be yidon ka science haka jawle den ari don ha e research ji mabbe ko be yi e de planete je e tournugol de kanyin e de jawle e philosophe be molana be jomira be gande be dari fi mayde den be dari fi ruu on be dari fi dun do be ni kadi ko no fi o dangal kadi dangal on ko no wi do labi amma yatasalun. Andi pijbu dan bimbenar do ya ko holli tu gollo ay be win do haray ko holli tu gollo wa haray ndum mum feewndi ke haray setto mom haray ko holli tu gollo haray e golla wallay to pongono taj a ko dum mum fo ko kabab ko sugo wi haray ko holli tu gollo haray dar ngangal ko jango ye dum do ko napa in azimin ni ka hada napa un azimun ye هذا نبأ عظيم جدا. أولو كبار أمدون قال هل إتال دو هل إتال موم قال لي هذه النبأ غاء كبار غاء كمبيتال غاء هل إتال العظيم موم قال في دانان قال في دنو موم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون الذين هم فيه مختلفون نغال جانغال نغال بي وني اي مودون هي بي لوري بي فوتا اي كيسيون دارغانغال اي نغال كومبيتانغال بي وودانا في مو سيتير سي سير دي اوبينيون ديفيرانت سير دي بوين دي في نيتمان ديفيرانت سادير ياي ديفيرانس dans les opinions au sujet, n'est-ce pas, de cette annonce. Qui me lourdit, me fota et puis d'argangal. Wotte ma bevi, d'argangal, ala ko fenade. Wotte bevi donc. Wotte bevi, odo aduna dey o univers, o lannay, o watay ponson, o feta. Kononon, wiigol yimbe maybe men don yobe wurnite beydulo ngo fenan pes adaw non la nay kono yimbe be wurita fenan wobe wi adna non la nay yimbe be wurita kono haray dum ko ga sare go ala le témoin de Jéhovah le témoin de Jéhovah wo ko ko ga dar ngalala kala wuri ko wolata ko wi c'est que reste clair quand même il y a une divergence il y a pas un consensus entre n'est-ce pas les différents intervenants au sujet de la résurrection alladhi hum fihi mukhtalifun dhalika la sa'lamun thumma كلا
sayana. Viu bemen dangan gal daru tako. Viu bemen ko fenande. Allahi kallako haqiqa. Kallako haqiqa ngal daroto. Kallako haqiqa ngal latoto. Saya alamuna be arayne andute tuma ngal lato yi. Summa kalla saya alam. Qur'anawi mo yewtude en fi piji kattane mawnude baybe yeddi kanko tagudo dido kammuli jeede lele jeedi be yeddi wonnama on don no waawi wurnitude ko mayi o darna dum tigi kadi o landito dum o nyaawa dum o neemina ko dofti kon o letta ko yeddi kon baybe be yeddi dum Allah no yewtude be do piji ci be fami di be holoto waddo dum non ngon fono waawi wadde dum don alam naj'al al-ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waj'alna nawmakum subata waj'alna al-layla libasa waj'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waj'alna siraja wahaja waj'alna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrij bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Si tawi dum do fop ko gonga ko min Allah wadi aw haray de inna yawmal fasli kana mira si tawi di mi linti do fop ko min wadi ana jikari wata ko jando 1,500,000,000 da min da andi soto Alaji Ibrahim. Mengi tadi mondo. Onto be mari ka beita. Nani hala. Te tingi sama kalawi. Ko do doga henya. Tawi Alaji Ibrahim plus no yalti da ko emilia sensan. Kono goddo dari do wo ngala hay ka walo. Ko ngala ka itondi. Emilia sensan. Mai. Mai to. Bendara kita plus on hora ni goddo mo wido wonde ma mi ala cogo plus ala jeng digidigon bon na ka wonno don don anki won don ande goy menangan ni muradi mo dinno fewndori min etas kens nongo cominso di dan ko pale presidentiel on etage wonde don komi soodi mo dar bato wal kari wal marchandise komi addigal komi valeur gal don ko woni dar don ko 10 milliards franc guiné valeur etage on nongo ko 5 milliards valeur etage on takko ka sarden 12 octobre ko 5 milliards hara dido fow dido fow si tay ko gonga ko min jey ko mi ron kata itude 1,500,000 soda do a dum ko yawde a ko sifa dum ni si tawi dum do fop ko kanko wadi si tawi idi Allah linti do fop ko kanko wadi o inni awa inna yawmal fasli kana miqat alam naj'al al-ardha mihada emi wadali di leydi fontani wekitandi da ji ndari di leydi wekitandi do hidon andi kadi ko hunnu di wekitira ni mu'jiza mola na do wekitu gon di leydi mu'jiza mola na do no wekitu gon di leydi di ko ndido ne buri fandude par rapport e ko leydi nin kawtiri kon ka hore leydi do ko leydi nin kawtiri do kon ko ndiyan dan parce que ko lutti kon fo ko hore leydi ndi woni e halta fi pelle ko hore leydi ndi woni
en alta fi le ko hore le ni woni en alta fi men ko hore may won den kono ko lutti ko tata ko feere junno kawture le ni ndo ko ndiyan odo le planete terre mo yoto de hodere wi'etende leydi so yettinde on sendi pecce nay pecce tati den fop ko ndiyan ko peccu ngoto woni leydi peccu ngoto woni leydi kum peccu ngoto won ko leydi ko honno peccu ngoto leydi sendo ndiri bani kunte jowi le 5 continents parce que déjà taho kamuli di jeedi e leydele de jeedi dun do fop taw hari no tamondiri ko balore wotere fo no tamondiri no jog awalam yara alladina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy ka suratul anbiya anna dali o hadi yi afama be yimbe yeddube alla be biibe o ala o exista o wodaka be fama be anda wonna makamuli din jeedi e leydele den jeedi hari dum do fop no singondiri ko men sendindiri me wadi sabu ndiyan dan kala hunde bi mana wurore kala ko wurirta wurira sabu ndiyan kamul di jeedi leydele den jeedi fop hari no kolondiri kolondiri nangondiri o sendindiri o itti leydele den jeedi o wadi da o itti kamul din jeddi o wadi da o sorti kamuli din jeddi e leyde den o wallini da tay dun no singondiri da leyde no singondiri da o hendi din kamuli o potti diridi ha gasi o wadi heedode hakkune majji embere ko yarite duubi temedde joyi distance hakkune kammo e kammo ko duubi temedde joyi ko dun expliki aya mu Allah wi on a antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha fa sawaha wa aftasha laylaha wa akhraja duhaha dun ko mekanisme ko processus mo subhanahu wa ta'ala wadi on fi separe gol kamuli din dowga baydu lanni o gayni regilde dun don ha gasi yiltoyi wal arda ba'da dhalika dahaha karan koy andini on haaju no e der de qur'ana o wiete do Allah bi ono mawdi joni non den tuddere leydi o planete terre luttudo jogondirdo o yilti o addi ndiyan ndiyan dal lanki diri dum ha kasi sendi diri wadi kontinanti jowi wadi europe bugoyito amerique pagasi akiri afrique telenga bugoyitelento asie ndiyan dal lombi hakune dum joni no wadu do wadum do ko dum o adori taw lam najalil arda mihada wal jibala autada amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas samaa'i maa'a Allah subhanahu wa ta'ala wadari wal jibala autada ede pelle kadi men wadi de pontinje ma men wadi de penge mu'jiza hauni do wondo de do pelle sayi pello no doga to wiri wo andu ko wadun no wolle ga kadi fi hunum fi ndi leydi wallina ndi do we jita prendi tournude watab movement mayri on dimbu en o do si Allah dali antamida bikum di watandi yilo du e mon si Allah wi no antamida haran ko fitandi yilo kono baynon antamida bikum ko fi watandi yilo du e mon haran di yilo tay handata tanko bajjo senino
o wadi din piji fu di wata sifade tanu jettay bayana men ngum fu wal jibala autada wa khalaqnakum aswaja janna naw makum subata wa janna laida sifanon non non dudi wata ko sifade fo o wi awa o wi ali ko wandema kanko waddo dun non ngum fo mo wayi darnode dangal ko wi tul la question de dangal inna yawma al-fasli kana miqata o yali mo wawi addude dangal ma o attengal o wi dum ko lere sabbi tan dum ko lere sabbi greek tadi dossier o regulan o manebi don ko lere tun sabbi tadi wana ko etoto o jettana disposition ko gasino ko no sabbi lere Allah ko wi ko o qitat bimana ko wadana du lere li ayi yawmin ujilat li yawmil fasl ladali jarngal wajintinanama abay ko wajintinna awa ko dat sabbi ko nyalande honne non dum dum annato ladali yawmil fasl ko ko nyalande jarngal inna yawmal fasli kana miqat ko du wadi ngal jarngal scientifique be ben jomiraabe gande luggube mum ben fop lannugol adna be lura scientifique be ben fop jomiraabe gande luggue mum jangi ha waawi ko jangi kon be andi odo adna ko lannay mu mari feng dum be lura dum ko tuk mari feng ko do amma gara gongol dun non on ko don woni ko lurangal wadi e tawdele ngal daroto ngal dal kon dum hurbini fi magal ko tay kon taw hay fukkitande magal on wonande neddo wonande neddo on taw e battagol magal kadi garngal ngal battike darangal ngal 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 wonde wolde fi mum ngal pattike wodda hande kadi Allah dali iqtaraba lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin yal'abu iqtaraba lin nasi hisabuhum wa hum agun Allah dali pattanike yimbe ben dey fasbore mabbe nen hibe der wersindare hibe fija ndare si o aya ko gonga nanan ko gonga so battike parce que déjà wana o aya do to wi dar ngal battike o aya do ka suratul anbiya o wi dar ngal battike aya on ka suratul qamar o wi dar ngal battike iktarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar aya on ka suratul nahl o wi dar ngal hewti ata amrullah hewti taw si dedo aye je fo wi ay hewti batti ke ra ko fenande ko ko sa explicana ma tawa hewti no yo dawnti hunduko gasino gasino joni annabaade kuluji temedere e kuluji no gay e nayo ba ben duwa fejjude si be fejji haray ko darnga si be do fu fejji haray ko darnga guluji temedere e guluji no gay e tato ari men don fo fejji ko ngelo lutti goto ko woni guluji temedere e guluji no gay e nay si dum don fo ari ha lutti goto hakkuna men Allah ray battaki ray batti ke ka ko wasi nana sallallahu alaihi wasallam be maki benela ma yana sara be tawlanni kuna mengi anna stay nyan langal putti ke senker ma sizer ngal ari ha setter witter neve tizer onze tuzer trezer katozer kelzer sezer disetter ka alan sara tay non kaka futuro nyan langal lannata hakkunde alan sara e futuro ko waku tuji jelu lutti hakkunde alan sara e futuro lutti do waku tuji sappo wakutuji din jowi
kodin nala ko fandi e wi gol benala makala sara jonnon ka futuro ko jemmaw jemmaw on ka futuro be fandi si futuro heewi hare nyallal lanni jonnon si alan sara heewi ko waqtuuji sappo lutti don e futuro ka ko waqtu goto hare ko futuro lutti be maaki be arbe tay gasi be maaki hadis mabbe go hakkune mabbe dal ngangal ka ha tayni be wadi ni firobe go wi wonde mako hakke mako be battondiri e dar ngangal non di kolli do di battondiri ni modi dum do no badondiri ye wobbe mabbe wi wonde mako no di burdiri non ene ko dum do burdi do kon ko hakkunde do e sere kore ya ki dum ko gasu bu lan ni gasi jonnon annabaajo sakkitido ko annabaabe guluuji temdere guluuji no gaynay duwa arde do sibe fecci ko darnga gal hikki don be fawbe ani muhammad arino kaden sabbi annabaajo kadi onene ko darnga gal sabba kerno gasi joni iwen don areng e meen enen jodi be dobe areng e men fala un explicande ha famo wonde man on preparo to son preparo ta bono galari joni sen abdullah ibn abbas o wi dangal ko didi ko dangal nyanal e dangal to suka dangal nyanal ko nyande fo may immintina dangal to suka ngal an sa may dangal mangal dari ke ka sa may haray da lutiri goddo ngadi afera afer je aduna ga na hara hewti ka gaburu fuddoda program darngal ngal ka gaburu program darngal ko di ka gaburu don iwi don yilti dargal bawala ara ka darngal ton suta joni program to wona joni nela sa sama mak dubi mofte mabbe den ko hakkune chapande jeego e chapande jeedi ko dun non Allah tajani en enen a partir de 60 ans sa mayali aray ko halda ko timmi ko bonus wonda nyamude bonus wonda nyamude don ande mo soti do orange agasi be wadani mo bonus wondi tondi lanni lutti bonus dun ne bay hande kadi be yato ma kadi haray o societe do tun noddata o da noddata anka da hebay tun so santam be yatama bon teo watanga kit ne bandan terto sukaron tabato fes e fudama yata de e ala jengo subat on sepay wakito seppo ma wa don espoir addo a condition ba condition jokondire condition jonno chapande jeedidin sitinati de reni de hebbe 70 ans en fondo do fayda haray duda ko be fala aduna hande kadi haray lanni aduna ngati tibe buri ko jonnon karam ko a wurata do dubi temedere dubi chapande joy naben haado ma dubi temedere no kay ma darden temedere ay sahibi dubi temedere haray antige a fala ma mayde gundam ma wela hande kadi jonno sahibi dubi chapantati ma hebi dubi chapande joyi ko wana wole de fi dangal ko fu ko lutirda ko dubi chapande joyi hakkuna ma Allah dun lutti buyi lanni hewti sitay ko 50 lutamma do ya wu e der ngurnda ya yara hewti ko wanno dubi miliardi bitan annabi adama dubi miliardi ari ha lutti dubi chapande joy bay an gon ko dubi chapande joy lutamma haray eske ko Allah wi ko battaki ko gonga kay ko gonga battike ittarabali nasi hisabu mo fi ghaflatin yalabu si iwti do musibe julbe teddube
manginggol mako wang demadan nganggal pati ke kogonga mako Allah dal innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba kambe ka famu mabbe hibereni siwa menen medereni heuti nyande go sahabajo yeyno sahabajo sudu labandu bila buri mo ngala sodu don no welti hebi bila hebi ko falano kon tigi soda na don no welti o ya termali be no non joni yobe dabbi to goddo ko wonana bo cede be winda buddi werse be ari be yi sedna aliya be nden hewata non do buri odo be yeti sedna ali an dari be di don non dari be bi e be he mai do no yeya mai do ngari mai do no yeya mai do he mai do no sudi ka hotata hey maido no indi mbudi di nyamata o wajibe do mo yewti be abbe wadi soru be fofesi on sai soto sunungo wi ala sunungo o ki Allah o ki vila on Allah paske moreno ko kitito talutu do ay hewti o da ganyun kadi wi bay sunungo kama Allah no do ko fudore o jetti mbudi ko soda ko dundu jetta nunge mbudi jonna islam be yeyi tay be nakirani hore mabbe laha ko wata goddo daro yo yeso Allah taba hay hunde wa dora sab ko ben do Allah wi perdu be ben Allah dalik qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala yalli on accay mi yeto on ko hombe buri perdu de golle الذين الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا كوبم بي يانغي مون فولوتي كادو سناني هيبه ولا في بيردي مابي دي يا من من فودورنو جيندينغول كالو موي جينيني كالو موي مي واكي دو من دومانو يا ماجيان كورو كوبالا كورو لو دارو اسبليكو سي كاجوني هيبي me fuddorno gindigol kalumo me watti forde nay dim men na basarlo me lumbina neddo stogga kolte capande joy peyi e peyi yi aduna ndungu tedu soray lay pitaji anda si bolle no ton anda si tanaji no ton si jinna no ton pimbu saporudu me yahoy to men aroy ha men dumanni me watti forde me yei liberia me rondo yi men puji tareti men wadi dun do sifo dun do fop aro ya hata wa hakille mun e joyre mun dem fop ko hebi tonko fop ira etasiji ira kilaj ira otoje sorti dizin fou ira ga tutaga hay e hunde lutali ki yangi do fop ko lumbito ila khara kaw tawya fop perdi nuti do da dali ko be do buri perdude sifa be yimbe daroto be wi'a tori ke Allah wa ta'ala okkor dum biddo hunjido alquran tampa wa den tampere wa kiyangi fop wi'a a tori ke Allah ta'ala okkor biddo hunjido alquran wi'a yahugol maada new york fowto yono buri yawgol de watere perda adna mum on fop yangi mum fop walo maya tawa hay e hunde ki yangi do fop hay hunde ala ko adorala kumpa perdolo ul hal nunabbiukum bil akhsarina amala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya ko be woni be yangi mum fo lutti ka gurnan adna tay hebe fende kambe jokki sobe ko ben non aroita la khara ha gas ko ben Allah subhanahu wa ta'ala wiata laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal marra wa taraktum ma khawalnakum wara'a dhuhurikum Allah wi'i jaka on arayno do jaka on hewtayno do
o wi non he utata do konandi bay Allah wondi dino Allah dalino la tarkabunna tabaqan an tabaqin famalahum la yu'minun o wi on artay doy etape par etape sagara e sagara a heuto minde de yida are en songata na en gerdobe ko bita galon don arde la kara ko wonde sikude ko en ala arde ala yaadu yaawundu regindu permanaman day jarataake ha heuti may la kara may la kara o karbirang hebaki atta ye he la kara sofer hebaki atta ye he la kara sondo menen dani ida yaade la kara sida dani ida yaade la kara ret ka fejjuda wo kadi ka fejjuda wo yiltita golala on jigino ka der redu nene mum ko do woni pale makko arano so memi ka yasi don eneno wawi yilto dirde ha o yiltito don onangani la kara karmu kay ka woni don bobu ari ha wawi jodade mo wawi yiltitade penum en nangani la kara returala kawawi yade do moyil bitade bi ka jotagol futto fi jotagol en nangani la kara kawoni suka don moyil bitade bobo lawongol yiltitata ke karam ko en sion tigaro ya nawi moy wontude suka en nangani la kara aro ya su pundur rauna ha don kita allah no sabbi ma ne yidon hara ya wata gertade yande go diru do do bandir kabira mujrimi hay gernobe do ko fala gernobe ndi leydi ko fala lagine do teturni jacci wari geri ko fala ngawrunduri do tabi yeso mom bomino gite den natiti ronkino kof no bari mini miji jati gi ko anni yewtani no mado jaka wa ayno ni awi ayno do ko wi no wo ko dun jokka mo wi waltata o waltata yi modo to rompo e mbambe to to mo jodi bawo to man yi mo hami yi mo konon ardete puri din ara bandu nun dayda koy ngal wallitore wona koyde tati joni jokko ya don hata joni o woyi baaw gon no musude gite de akki yiwde kani yeso gom bomi fokkiti la kar karam bay gilta taake la dali o ngara ha yo to tarka munna tabaqan an tabaqi sihew to idon on tigi wali ke mayi te Allah o e Allah no gerda wali do mahi e a jule ngure o e bu yanda ko wolte don ara de nganduno ko wolte don gon bay ko wi gol Allah o ko maccu do mani o biddo maccu do ma biddo kordo ma kadi ino mo do me ngarferimu si tawi himo wadi ko mojji beydam na Allah andi si beyday si tawi himo wadi ko boni accam na Allah andi si akkay yimbe be yihal gasi adane ram mo gata no wodi wobbe be wi antebe dum be Allah wi ata sanga ka be wona du'anede don Allah no wiide be ardo tum arta walan do Qur'an wi kalla idza balagati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى سأغند ولته آني يرمني الله نويد أولى لك فأولى هر هيتون رينو جوني دال توما ماينين جوك نتانكي اون ها هيوتيكا ايه بيرتي wiye ko honto moccowo woni ɗo tawi ka fulawaji sika ka saare ene hara ñastin no udditi fewn ɗo hara docteur kaadino ɗa hara clinique kunkun no udditi
si komarbe mo en SK Air France found a place no wodi fi evacuer golbe Maroc Martinique he volon boni pre dun non fo wiete waqila marrat kanko wona do doganede fi dum on kon hara hito hala kay yahi o wata wolde si mo wawno wolde ina taw bonnu gudi taw napan hay nok ko nangi mi do ko mi ngenum me sedi wo gagabru o du wete wa dhanna annahu al-firaq o fellita wanda ma o sertay woni adum o fellita kanko ko wete keswal kanko ko wete mo maddi gonga kanko ko wete villa kanko ko wete foti welibe sodike wa dhanna annahu al-firaq waltafati saq bi saq belen didin didi tawtinira sayyid abdullah ibn abbas wi ko so nan gondiri e mayde ne be girdi ha be girdi be gerda fatawa o habito o mayata be dasinira ha be o te ka kerol mayde wi may lakhra o nyata may nyata may nyata be gerda mayde be pira be gerda mayde dasa mo ha be o ta ka kerol tas be yawti non ko lakhra be o to yi be gerda ha ko ngal makko go fe yala khata lutta kotal aduna ga be gerda ha ngala lutu ngal aduna ga tawta ngala la khara ko wete il tafati saq bi saq wal tafati saq bi saq alla dali ndenyande si hewtani on tigi don si ko tinisi onaba wala khara osuti si ko washington onaba wala khara osuti si ko hono wete clinic pasteur os naba ko la khara usuti alla dali ila rabbika yawma iznil masaq alla dali tumano hewtani modon fopuno ani no wullano mapi o mayi o mayi o mayi e jakakari mayi e acci be acci jawdi be acci etasiji tayno wala saddaqa wala salla o gongi nano ko wowla ko o julali walakin kadzaba wa tawalla o fennuno wuccidi kala ko wiya bayana yaane kala ko wiya jokka baraje boto senane menen hetta ko benen konter jidi mi do magi do no ari kala ka wiya fi a bayana on tigi do men nanno fi mon kon ari Real e Barca ande 8e de final on tawi men hetta ki bala saddaq wala salla walakin kadzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahli yatamatta wa artika be ngure makko mo nyaajo mo manto nata ka kuruwi bibbe rewbe fokko no moori rasta payle no yuppi tuba no wadi kotani music no duda mo wada ko soso wiata kon difanya na jeesi ni ke sene sene on sikay wanyo be buto madhhaba ila ahlihi yatamatta ladali bay situation ma ko ni awla lakab sidun non fo fe'i wiyama pansan dar ngangal ngal hewti walina be ben ka gaburuji ponson dar ngangal taw ben non taw majata taw majande taw o yenem be wambe ka wore leedi do pellet de ngula mayde wallahi wali be ben ka der gaburuji hebe hula daragol dar ngangal buri ko hulete mayde harano wobbe e mabbe no lettede ke der gabru bijete haaji de lutondira ta bolle e jaye no ngata be der ton bimbi e kikide yite no hubba ka gabru ru makini be wata dangal daro yo be won don yo bolle soppube yo be sumu yo be pie kono wata dangal daro de paske be holla ma ko ni dangal ngandi hadis man la sasam mahkiyum sonti ki landa ma o jaba ki ko lande te ko fo ka gaburu malaika be hollay mo aljanna ne ma jini fop o welto sika ko tongo suti be na sa jabi no ko me landi ma kon ko do ya hayno da bay non a jaba ki tudu men holle ka suti da be holla mo jite jahannama e lekke den e kay e koloji wiati fop be na ko do suti da be na ko no ha nyande dal ngal ten jonno mo fudde non lettede mo huli no wata hewtu ka wiino daana ne ngo yaha no as ko to rondo yaama puta wiyaama na be de maison centrale are ha e dia sa di matay wiya yo walu ka komisari yaam do ha bimbi o yaha ya sirete an sa ko makko na bimbi ar
sa gumakuan jamat ang kuwundu isap. No na nirihayala salat, imbiyo meson sandral, weti. Yeh. Niwa irantam. Kuniwa irantam, bet ako dun. Nyandago, Nabi Isa, beun nuntun no netdo. Dari kakak berumah tu, tapi kakak berumah no imi, jodi. Okay, o imi o jodi, kaburu. Imbe bendari o ndari o petai ku uti ini kono, suka maino, suku nungani no bau di, petai ndurau ni peng. Biye, anda bisa, o kari joni kono hari, suku nungak kono hari no bau di, kong ngurau ini, o maju, sikidar nganggal dari kongol kulor, kuri ni mo kisan de water. Baik, oya tapi kaburong, oya macin der tong kulit usik kodar nganak. Ngul kulol dong, sukun durau di ping kulol. Fisik kugol kodar ngal, tai oya wuni tai mutu ni acita muka de walu der tong, kul lugol mo ay wuni tai pemai. Kodua di siwa di pan sandar ngangal beka kaburu jitao, kopi wiyata ko mamba atana min markadina. Ko hombo den ini mengka, ka fotor de amen do, den lette fop, wana nai be, bele bum. Benda hada mawa ada Rahman. Uwuni bau kon jogon dirta ke hada mana on sansai. Sai mamba asana min markadina hada. Ko hombo den jini meng e o bele bong amen to. Hare ma o wonata mausul hande kadi ko wonata ko nafia. Mamba asana min markadina hada ko hombo den jini meng e o bele bong amen to. Hare non ko wonata ma wa ada Rahman Allah fadal ma wonay nafia ko yawi mamba atana min markadida ko bo den jini men e de fotorde amen do daroda do wi ya hada ma wa ada Rahman dun tigi Allah fodno Allah wi no darnga ngal daroto wa sadaqal mursaluna la ben gongi jil to yi non kala ko ko woni kader gaburuji kom pop hauto toka fite siwi Qur'an wi tawhid e tugira wa mo moter woni e mudu tele ma sengo ka wutira ton aladu non si wutama fop e modok ya daro yes Allah subhanahu wa ta'ala si julbe teddube fi dun do no hauni yimbe be nyaawé don yimbe be darne yeso Allah no be artiri aduna hay garabon hay ko be teddina no kon ko be sunnina kon arsta nyande ko nena sasama no yewta fi dum sonna mabbe habbe fisi goddo mabbe wi nena se aro yama non dal ngal andi to yey men nena sasama ki nokkeli tatino ton me andi to taw ye kalkile nyallal hulbi no hanela don ta andi de be nguli mum di hore ko teddi kon fo ko yida kon fo be maaki si ya masirata yo lumbe do be darto gada to be andi tata ko si dere li din accitama do be andi ko nyaama gombe jabirta maasi ko nana gombe andi tata ko si baski lom bannama golle mabbe de fuddama pesere dum fuddi ke memmina go do be andi ko honto daruri be andi tata ko kambe na al salasa dum do no dum do hino hauni hino hurbini musibe julbe teddube si tawi nela sallama eteddugol makko o wawata andisude be nguli makko ni sonnaaji makko go wi nela do yimbe ben daro tawa worbe be ngere be tawa hay goto ala tonci nela do maaki atton no buri den nyande daari dirgol si tay bandi iwtiri baa goddo no jogi pinka no jogi kaafaaji si hendi ke mo soppi tayma on hino dogude dum ko yiata da debbo no borti ha laabi no loto o famay don goddum ara nan dar go rewbe ma fini mo fewn ton ko non muran dum hurbinori ko non du waawita nyande dal ngal sibbe julbe teddube mi sakkitora yewtere anden sifa gol to mande yimbe be gayna nyaawete natobe aljanna nati aljanna natobe yite naati yite
yewtereji Allah ittay rido wingi wombe ka aljanna ben ta be reni wombe ben kan der yite no be wona lettirede wombe kan der yite ben tawano reni wombe ka aljanna ben no be woni neminora wado yaytom wado yaytom qur'ana no tapintinni wondema gondimbe ben yiay Allah dalif wal yawma alladhina amanu minal kuffari yadhakuna ala al-ara'iki yanzuruna hal tuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'aluna ladali handenon wal yawma alladhina amanu minal kuffari yadhakuna andi Allah wino innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakuna wa idha marru bihim yataghamazun ladalika adunaga bandi on jaluno feewube beg Allah dali awa handeno wal yawmal ladina amanu minal kufari yadhakun handeno gondi be beg jalai heferabe beg alal araayi kitawahi be dande daatu de labaade deejude yanzuruna hibe ndara ko hefera lettete kon tubanato be aljanna be naati aljanna naato be yite be naati yite Allah wirni tanay be fop mabbe be yi'a goddum ono don hara be reni dira taw be yi'a don goddum ko wayta taw wa bima on hara ko paliri kir Allah wi'a yimbe aljanna kon dunni benna ko du wi'ate mayde nek Allah wi'a yimbe yita kon dunni benna ko du wi'ate mayde nek Allah wi'a malaikaajo hirsu ngin gari baadi hirse Allah wi yimbe yite kollette mayit mayata yimbe aljanna ko neemina gol mayde ala ko wete mayde ko warama mayata kende gadi Allahu lan subhanahu wa ta'ala ittarido wi molanangi yimbe ben ka aljanna yi'a be ka yite be kayite ya yimbe aljanna ben dali wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan ye nane aya urbini do suratul a'raf ladali yimbe ben ka aljanna nodda be kayite wiya ene menen dey ko joma amen fuduno men kom men tawi ko gonga o wino men aljanna o wino men wuro layni o wino men bere o wino men musique parce que aljanna aljanna hay fus harma aljanna fus ko wadda wo ko dun Allah buri faalede siko bere yiduda yaru lotoda fuboda sit ko musique yidula kala artiste ko adna ga welay no doma patane concert mo falda e gandal Allah subhanahu wa ta'ala e gunno mo kare mo sumude to kono Allah hatta mo gimane wadane kala ko falda kala jiwo mo falno da ga o aray tong wada mo falda fus harma ton da fala ayima e ama kribito da gara fal ko wadu kala ko fal nyaamu ko fal da yara ko fal da pijira debbo mu fal da pijirde ama yima gara ko fal da hay fus harma ala ton kadi hayya ala salatu julu gol ma horu gol ma fus dewal ala la ni islam ma yatake yalta take ton hunde man kerno en ko du wete ambiance on ko to ga ko dayni ni rawona ko dayni ni rawona ga ko non Allah subhanahu wa ta'ala be da be inna menen dey ko joma amin fudi men kom men tawi ko gonga fa hal wajattum ma wa'ada rabbukum haqqan nare do quran ya tafsir c'est très important Allah wi
wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa tong wa'adana ku joma amin fudi menkong mentawi ko gonga no wono kadi mukabala mung wana fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqa kono dong ko ma wa'ada rabbukum haqqa paske nafi kelem masengu kanidi alquran o duwa sayi neddo metinano goddo ma yenno wayi majji an kodi jangu ben toujours be mesureta be blessata ma ta hal bayda ko nema ko joma amen fodi men ko bayga ko lette ko joma mon fodi kon wiyali fodi on arale allah subhanahu wa taala fodu no bandi on nada be yite ka be inna hi qalu na'am fa adzana mu'adhdhin al-la'natullahi ala al-kafir ewno todo ewno hakkunde mabbe don kisan biya yurmende allah de woni e do he feraabe beg no wodi ayje lombide hakkunde o aya mo mi jangi e ko aya mo mi jangata on do kono tangom mi terto den don fo mi arta ka inaato be yite ben kanyum kadi noddi be ka aljanna andi be ka aljanna wowli be da kat no fala wolde wanada ashabun bal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaq rabb an afidu alaina min alma' aw mimma razaqakum kum rabb kumullah beda yimbe yite ngen kambe si be jetti kongol wana hala dutuka ko be wiata ko no yo yimbe aljanna jure ndiyan e amen jurane men ndiyan hibe kander yite hibe sumude yite ngen no jakkude be no natude kander deedi mabbe jakka sunna kala ko ni kander reedi ko sunna jie darde den allati tattali ala al-af'ida ko yite ngene illi to ka berde sunna ha munta der berde den yilto hosa tete kidin e jiyan dan e borle den yaltinira ka be yari tabaw hun godon nat do yite hebali pla wel do ha hewti dum do non non be nyama o duete hasaqa jonno ko ndiyam be fala hibe fala ko danni na yite ngen ton no wuli hibe don da hibe fala yarde ko diyan be landi be wi yo diyan jure an afidu alaina min alma ma dun kala ko joma mon arsiki on ton qalu inna allah harramahuma ala alka be ka al janna wiya a tigi tigi on e na anyangol on kono allah lan don harmini din didi di landi don don ka won don don no harmani on hebata ndiyam hebata nyamete ta ko du woni fem mabbe o musibe julbe teddube amma be da ka aljannaji mabbe hibe e der nos hibe e der nafakaji fa invitation sakiti do mawdo mo Allah subhanahu wa taala wadanta himbe natu be aljanna be paske no wirden non kala mo kala yi aljanna mum yimbe dido kapa aljan mi halani on e hadith imam muslim filliti fi sakitete do yaltinede on kander yite nade ka aljanna on don on allah wi aljanna ji din heewi woni kulo stamina bu mawo aderan sai on don hebata no nusira jonan kadi ndaren do be na yelo kala ko fal avion je hotel ji pi pa jare mahrama yata nawnata kala ko fala o yelo o inna allah fala ka buri dun do allah wi kun fa yakun o hen o fo kita tung allah wi ala nadi tan di adna en nay adna ko woni adna ko fof si so winira mala bi sa ko watta ma don ko ndu wiida o inna no hawl le 5 continent tokyo en e building ji mum pop e manhattan on new york tanye chicago ko andu don ko tanye e hawai e kala hotel ji ngani e jiwbe labade ko woni ner adna lan ko fof e batoje e maaje e boxite dum fop wade en valeur e banque je eroji piji fop dum don fo multiplier par 10 plus dum da wi ha ka di debur yo don ataw gasi
kau gak kasih dia buru yo dong himpeno warna no pi pase lunggo tu seng sane kau hai si bot no wi ama kala judi e hotel di e banki di e residence di won di komi rato ma o pop ko anje o fetay nanon venenon capital di adna lan fo e galuji e banki di adna lan fo Washington Maison Blanche e ko wonder ton gon pop e din garde di pop helicopter je ko won ton kon pop e palewi ngi Ankara e sifa dum do fof ko wota e der adna lan ko so windire la bi sappo watta ko miji kon deutindire wi ataw ga heewi ankati de pour non non do hen lutta ko wolen fi be yanatu be do to benka an ben ton Allah sifi hawi wata sifa de ko wi wa idara aita samma raaita na'iman wa mulkan kabira ayi ton Allah wi ayay ne ma ya la monna to kun do woni sobe ko hatta yangano den dum do musibe julbe tentubi ko hatta yangano den dum do bay ko dum do woni gonga ko dum do luttata hare ko dum do wonno yewtere men den e weltan ke jama'a ko assalamu alaikum.